إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بندرا بنجت الله إذن جت جمراد جنباود إذن بلنا الله إذن شيدي ديتر على سوانا الله إذن شيدي محمد ومشهد الله كنلا الله وتمني نالغال أولابي ريدو يتني هولار على قوات من سناري ولاد كو أدني من كو إذن نياغي يرمين كسال يوانا نلاد وانا يمبغال مكو الصحابة بمكو التابعين عندهم ريدي بفلبين مجرها يوم القيامة أي هاجون قد دونك دفتر القرآن دفتر الله حال الله كا eɗen gandi won cimoje goɗɗe nan toon kadi ina ɓurodiri ɗum ɗon taw ko nelaɗo allah haalani men eyi ɗum woni ganduɗa sa nani ɗum ɓuri ɗum ɗon ko nelaɗo allah haalanta men nden hunde wona ko goɗɗo jolatana haali eyi ɗum waɗi tafadulu sural qur'an e ɓural suratul fatiha ngal ɗum kadi maɗani ko kolluɗen hen ko yowite dalilaji ina anda oɗo qur'ana kay ko moƴƴere mere woni hen kono cimoje ɗe kadi e ayeji ɗe e karfeje ɗe ɓe ganda ko moƴƴere hewde woni hen e ɓural qur'ana faye ganduɗa waye haalaji heddiɓe kono jomiraɗo waade ko heddi ko ni wonno ko wahyu allah ko allah tellini ko noon ha joni yewtere men kontinta koye ɓuure qur'ana yoga e cimoje goɗɗe nan toon kadi oɗe ayeje nan toon tawa tabiti kadi ɗen kadi nan jogui ɓural manggal e qur'ana sona ɗum fof ko haala allah ila anna al kalama naw'ani wonno haala waɗi ko façon ngaji ɗiɗi haala gokka nan toon wiyete ko insha gokka nan toon wiyete ko ihbar tawi ko ihbar o kabaruji ɗi saji jomiraɗo no haala hoore makko kadi o haala tagore nde eɗen gandi ɗon kam no sirta so allah haali haala hoore mum haali haala tagore nde ɗum woni ganduɗa ha joni kabaruji ɗi ko jiyata cimoje goɗɗe ɓuura goɗɗe ɗe ko ɗon tan fawi so wiyama incha kadi ganduɗa ɗum woni ganduɗa ñawoje ɗe ɗum woni jamiroje kaɗe ko woni hen e kabaruji ha joni ga tagore e qissaji anani kabaruji kadi ga jomiraɗo subhanahu wa taala to inde allah e sifaji mum kalete ɗum woni ko jeetan ɗeɗon cimoje ɓurɗe wadde ganduɗa sifaji allah e tawhide allah ɗe tawa e sifaji allah inde allah ɗe tawa ɗen ne mbiya ina ɓuuri moƴƴere eko heddi ko e ɗum waɗi goto e ahlu ilmi en o wi kalamullahi fillahi afdalu min kalamihi fi gayri o wi so allah ina haala hoore mum ina haala sifaji mum e inde mum o wi kana haala ɓurta allah haalata haala tagore mum ɗe ɗum waɗi o wi qul huwa allahu ahad afdalu min tabbati hada abi lahab ويقول هو الله أحد إن قل تبت يدا أبي لهب وأن الله هذا قل هو الله كو إنما كو سفاج مكو في تبت يدا تو حالات نتو تغور وندو حالات تون دو ودين غاندو تشيموجي بوروندل كو حالا hen ko do fawi bandirabe e ko hondani sona dum kallo o ko gota e joni non ko haala ko dum woni ganda e maaniji ko haala e dow mun ko dum woni ko jeta ha joni bural ko dum do ne burne ka do haala e dow ka do sen jeewi kanko annabi sallallahu alaihi wasallam o ɓurni suura simore fatiha nde o wi kayre ɓuuri hono mayre tellaka e tawreta hono mayre ala e linjila hono mayre jippake e zabour hono mayre kadi jippake e qur'ana o holli nde ɗon simore wiyete ko ummul qur'an e nde simore ganduɗa woni ummul qur'an
waɗi sa ƴeewi annabi o sallah sallam o meeɗi namnade Ubay ibn Ka'ab o wi armi haalanma simore hoore mayre tellaki tawrita ala to linjil ala to zabour hay qur'an yeru mayre ala hen anani ɗum wonde simore lam yusal fi tawrati wala fi l injil ولا في الزبور ولا في القرآن مثلها قال نعم يا رسول الله النبي صلى الله عليه وسلم سرجول كن جنغتا وفاتحة من القرآن والذي نفسي بيده ما أنزلت في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في الفرقان مثلها وإنها 7 من المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته النبي جيمي وندري مفتان أمونه جنغمون ويهون ديرو سيمورة تلنا كي توريت هون ماير على الإنجيل hono mayre wadani to zabour to e nder qur'an ni hono mayre ala hen wideɗo woni sab'ul masani ko allah wi rokki kam ko e wal qur'an al azim fati allah yimi rokkima fatiha mi rokkima qur'an jomiraɗo woto ndar ko hefereɓe jogui ko walaqad ataynaka 7 min al mathani wal qur'an al azim ya ƴeew tirmidi haali hadis o ko hadis hasanun sahih wa sahal allamatul albani ko andani bandiraɓe sen ƴeewi kadi hadis o kono kadi ha joni oɗo ganduɗa ibnu khuzaimata haali hadis o e nder hadis kadi ganduɗa sahihu lbukhari hadis abi said mualla hono ganduɗa ɓuural ha joni ganduɗa fatiha o kadi hadis ubay o toon holli kayre ɓuuri mawnude cimoje qur'ana fof kayre woni 7 masani wal qur'an al azim sen ƴeewi sahihu lbukhari hadis abi hurairata radiallahu anhu qal قال رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن هي 7 المثاني والقرآن العظيم ويسانني غندا القرآن وني فاتحة أودو أنني غندا كو جومرادو يركينا لا صلى الله عليه وسلم يو صحيح البخاري وجنا جنايتي من جيدي أناي ina jaay ɓurde ɗo simore wonde julde alana ganduɗa juulowo sa janngani de ɗum woni fatihatul kitab sa jangi ganduɗa sa juuli a janngani julde ma ko manki julde ma timmani hono sahih muslim holli hadith abi hurayra annabi sallallahu man salla salatan lam yaqra fiha bi ummi alquran fahiya khidaj winon laabi tati o gayru tamam timmani abi hurayra to ganduɗa wi in inna nakunu wara al amam hay sa ajami wona caggal almami فقال اقرأ بها في نفسه جنب تشودا ومنني النبي صلى الله عليه وسلم يقول ويسجاد الذي غندا سدا جولا والنصر جولا هم قالت حقنا ما يجامع جومرادو يم فتي جولde hakkunde me maccudam hakkunde me kordam so maccudo am ganda bami haali ko mbimomi ko caggal mum so nyaagi mi rokkamo o wi so maccudo Allah wi alhamdulillahi rabbil alamin dun fatiha do joomiraaɗo wiya hamidani abdi sa wi dendagal jettoɗe godani Allah neɗɗo bindi kanko joomiraaɗo wi maccugelam ngel demanti kam sa wi arrahmani rrahim joomiraaɗo wiya asna alayhi abdi maccuɗam koye manti kam wonno ko Allah jeeyi aduna mbiɗa ko Allah jeeyi aduna on fof ko Allah jeeyi yurmede aduna e laakara fof ɗum woni ko kalla ɗiɗo sifaji sa wi maliki yawmiddini mbiɗa ko Allah jeeyi ñalawma jobdi diineji nani joomiraaɗo wiya ha jonde majjadani abdi maccugelam mawnini kam nani walla maccuɗam boyli fiya ko mun e juuɗa sa wi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Allah ko an goto min ndewata ko an min ballinto joomiraaɗo wiya hada bayni wa bayna abdi eyi ɗum ɗo woni hakkude me maccuɗam eyi ko min o ndewata ko min ballintoɗa ani fiya ko ma fof acce juuɗe Allah sa haali ɗo noon joomiraaɗo wiya han kadi woli abdi ma sa'ala han kadi wodanima kala ko ñaaguiɗa kam tawi ko min ballintoɗa ko min ndewata sa rewi kam kay gonda han kadi ko min duortoɗa ko noon ganda ha joni ganda ina wodanma kala ko ñaaguiɗa ɗum woni ñaagoɗa ɗon on saaha noon mbiya ihdina sirat al mustaqim eyi jomiraɗo subahana mbiɗa ñaaguima yo rokkam lawol poccingol lawol ngol jeeyaɓe Allah moƴƴannoɗa ɓe gonno e dow mum en taw wona lawol tikkanaɓe wona ganda lawol majjuɓe nani ɗum woni sa haali nden hunde jomiraɗo wiya hada li abdi wa li abdi ma sa'ala mi waɗanima cuguelam ko yiiɗi ko ñaaguiɗa ko mi waɗanima nden hunde ƴeew sahih muslim numéro o ko 395 hadiseji ɗeɗo e hono mum kewɗo ina holla wonde mawnugol simore fatiha nde kayre ɓuuri mawnude cimoje qur'ana foof yani ɓuuri ganduɗa mawnude wonno julde jangguetake hen sona janggade ko noon kadi hono mayre jippinaka e tawreta hono mayre ala e linjil hono mayre ala e zabour kono ndeɗo simore ala to qur'ana kayre woni ummul qur'an qur'ana fof wiyama ko tafsiru ndeɗo simore walla ko sharhu mayre sa faami kay famɓe ganduɗa deftere Allah ɓe no fewi eyi ɗum waɗi jeeyaɓe Allah ndeke en paami mawnugol ndeɗo simore e mawnugol ndeɗo simore julɗo fof kaani ko janngude ne mbawande wonno julɗo fof ne haani janngude no nder julde ko famɗe fof darɗe ma farillaji ɗe 17
kono sa reni kadi nafilaji kewɗi goɗɗi gonduɗi hen ɗi ɗum woni holla gonnam ka janngowo fatiha ɗum ko moƴƴere mawde barke kewɗo wonandema hande gonnam en jii ko yurminiji en julɓe hewɓe mbawa fatiha walla soɓe janggi tawa fewani tawa walla koɓe janggi ko ina ñooli ina ñawi gonnam ɗum noon ko hunde hulɓinide no fewi anani qur'an o wiyama simore fonde dani ɓurde hewde dani barke ɓurde ganduɗa wonde farilla e dow ganduɗa leñol he ɗum woni janggude fatiha o tawi wonti gonnam yimɓe wonɓe mbawa nde hunde ɗum ɗo eɗen ñaagui allah yo allah heɓɓito en bandiraɓe so ɗum ɓenni kadi cimoje goɗɗe nan toon walla ayeje goɗɗe kadi ɗeɗon kadi annabijo haali ɓuure majje ko wayno ayatal kursi fadla ayatal fi lqur'anil karim ayatal kursi are nder sahih muslim min hadisi ubay ibni ka'b radiallahu anhu qal qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam ya aba almunzir atadri ayu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam qala qultu allah wa rasuluhu a'lam قال يا أبا المنذر أتدري أي آية من كتاب الله معك أعظم قال قلت الله لا إله إلا هو الحي القيوم قال فضرب في صدري وقال والله ليهنك العلم يا أبا المنذر كهنداني بندرا صحيح مسلم حديث ابن أبي بن كعب أي كبير بياتا جي النبي كصحابة مكو أندا بن لما إن جاتا نتسكا النبي ميدي نامنا نيي أودو يد جنگ نو يد قرآن ويرandi aji qur'an fo ɓurɗo mawnude o wi allah e nelaɗo ɓuuri andude annabijo namnitimo gongol o wimata o wi kanko oɗo jaabi nde annabijo jaabi namnimo gongol nde o wi ko allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum o wi tan annabijo honki becce makko wi yo allah yo ɓuuɓe gandal ha heewi gandal anani yo ɓuuɓe ngal ɗo gandal andude nde ɗo hunde yo oɗo sahabi yanki gonnam andi wonno nde ɗo simore walla oɗo aay woni hen ko sifaji allah woni hen ko mantude allah woni hen ko tawhid woni hen ko timmingol ganduɗa asma e sifat ɗum waɗi hunde nde gonnam nde o namna o andi wonno ko woni sifaji allah e oɗo aay a tawata fof aya goɗɗo e qur'an taw no soomi ɗum ɗon foof eyi a tawata e nder qur'ana aya goto tan ina soomi hono ko ayatal kursiyu soomi e banggal wottiɗinde allah e sifaji allah e inɗe allah ko gonga ni allah haali inɗe makko kewɗe ar wonde suratul hadid walla wattan suratul hashri kono ko ayaji limtinɗo wona aya goto kono aya goto tan tawa hen tan sifaji allah e mawninde allah e tawhidaji allah hono mune ganda ala e nder qur'ana sona ɗo to ayatal kursiyu ɗo ɗum waɗi oɗo ɓuural ngal ɗo ɗeɗo ɓuure ko ɗo fawi sa janggi ayatal kursiyu e jamma serata sheeɗani yettota komo allah waala rendemo no malikaji nden ma ha weeta kono no arde nder hadiseji dani are sahihul boukhari hadis abi hurairata juɗɗo noon ɗum ɗon wonde holli saɗa jangga ayatal kursiyu jamma foof sheeɗani ɓaɗɗota koma gonta koye nden ko allah ha weeta ɗum lam yazal alayhi min allahi hafiz wala yaqrabuhu cheytan hatta yusbiha haala ka to sahihul boukhari hadis abi hurairata numéro hadis o go ujunnaji 310 ko noon ina jeeya ɓuuri ayatal kursiyu ko tagide suran nasai hadis abi umamata radiallahu anhu النبي صلى الله عليه وسلم من قرأ آية الكرسي في دبر كل صلاة مكتوبة لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت النبي قال جنغو آية الكرسي قال جغان دو غاني جولد دون جولد ار فريلا دي o wi ganan o hatta haalata fof ko hayatamo nadde aljanna sona somayi ko noon de annabijo wi mbatten hakkillaji annabijo haalani haala allahumma inni uqaddimu ilayka de ɗum ɗon koye bidaji bonɗi he jeeya annabijo haali ko ayatal kursi o wi saɗa jangga ɗum caggal nde juulɗa nde aɗa heɓa nde ɗo moƴƴere ɗum woni jaggude qul huwallahu e qul a'udhu bi rabbil falaq e qul a'udhu bi rabbin nas annabijo ko ɗum haalan men bandiraɓe ko ɗum woni nder sahih ganda hadiseji celluɗe e nder oɗo hadis ganduɗa sunanul kubra lin nasa'i numéro hadis o ko ujunnaji jeenayyi temed jeenayyi e nogas e jeetati wa sahhu al allamatul albani fi silsilati sahiha ko hon noon kadi tabitiga annabiyo sallllahu alayhi wa sallam ɓuural suratul ikhlas wonde nde ɗo simore qul huwallahu ahad ina fotani e tataɓal qur'an o arde nder sahihul boukhari hadis abi said al khudri radiallahu anhu en kanko oɗo ganduɗa o nanino gorko goto no jangga qul huwallahu ahad o wi gorko goɗɗo ni goɗɗon jangga qul huwallahu ahad ina refta hen nde weeti nde o wi o haalani annabijo o wiƴi o tan jimi kaari qul huwallahu ahad tan o janggata elle gorko o wiyte koko famɗino qul huwallah annabijo wi walladi nafsi bi yadi innaha la taadilu thulutha al qur'an mi wondirimo fittando am wona junngo mum nde ɗo simore yani ina fota e tataɓal qur'an sen ƴeewi boukhari ga abi saïd annabi sa sallam miiɗi wiyande sahaba e makko in a yajizu ahadukum an yaqra'a sulusa alquran fi leyla goto mum no ronka janngude tataɓal qur'an e jamma fa shaqqa dhalika alayhim ɗum satte mabɓe sanne
ɓe ayyuna yudiqu dhalika ya rasul halo alamen mbaɗo nden hunde annabijo wi aw allahu lwahidu samad sulusul qur'an ɓaydo cimore haalore wonde allah ko goto panditteɗo tagore fof hunde fof na fandite allah allah no yundini ga hunde fof o wi nde ɗo simode ko tataɓal qur'ana sa ƴeewi sahihul boukhari ujunnaji 5 woni hadis oɗo numéro makko kono sen ƴeewi ahlul ilmi en ɓe kaali ɓe peññini hol jeese a banggal ko yowiti nde ɗo simode wiyede ko tataɓal qur'an anani kan haala gonnam eggama e ganduɗa kamɓe anduɓe koye kaali hen ɓe mbi qur'ana sa ƴeewi ko pecce tati woni hen hen feccere wotere ko ñawoje feccere wonde nde ko wawde e wa'id ɗum woni poɗoje cappoje o wi feccere wonde nde ɗum woni ko wiyete ha joni al asma wa sifat o wi nde ɗo simore haali ko nde rendini asma e sifat nde ɗum addinide wiyede sulsul qur'an hono no joga e anduɓe kolliri kay ɗum woni ganduɗa abil abbas ibne chouraih on kañum ko ni holliri fama on kono sen ƴeewi gonnam cheikhul islam o wi qul huwa allahu ahad siyama taadil sulsal qur'an o wi ɗum firtani ene ɓuuri fatihatul kitabi de wonno kadi so wiyama ina ene fota e tataɓal qur'ana mbatten hakkillaji yonata tan janggade kayre wotere hawoma tan wiya han kadi julde ma tawa janggani hen fatiha wonata walla wiye a sa janggi laabi tati tan ganduɗa ɗum no aɗa yondino ga janggude alqur'ana ala anani ganduɗa qur'ana o wi nde ɗo oyi ganduɗa illa an taqra ida quri alquran kullu illa marra wahida kama kutiba fil mushaf o wi ɓuuri ganduɗa kari salafu salih kamɓe ɓe gañino saɗa jangga fatiha walla saɗa jangga mbiyaten qur'ana sa ari ɗum qul huwallahu ɗo ya janggu ɗum lawol gotol tan no windira e deftere heni wona no woɓɓe mbaɗata soɓe gari soɓe cilga soɓe gari to qul huwallahu ɓe jangga laaɓi tati qad kariha salafu an tuqra anani ɗum ɗon ina jangga ɗum laaɓi tati ala janggu gotol ɓaɗi gotol ngol winda e mushaf he anani ko hon noon gonnam ko ɗum woni ko tabiti ko qul huwallahu ahad saɗa jangga ɗum gotol kay e nder mushaf e gotol janggata tawi noon koko wona e nder mushaf aɗa jangga ganduɗa aɗa jiiɗ janggude qul huwallahu aɗa ruccito hen ɗum ɗon baasi ala hen kono dani bandira e mbatten en hakkillaji so ɗum ɓenni cimoje kewɗe kalama ɓuure mun en ko wona ɗeɗo ganduɗa ko haala ɗo joni ko ɗum wiyete ko ɓuuri sellude ko haala e ɓuure ko ɗum woni ganduɗa ma en kaali hen kadi ɓuure goɗɗe gari tawna selli ewa ganduɗa ko ɓuuri sellude ko kam en kaali ɗum joni kadi ɓuure goɗɗe gari toon ina selli ko wayno ganduɗa fatiha en kaali ɓuural mum ganduɗa ayatal kursiyu o ko noon kadi qul huwallahu ahad ko noon kadi jomiraɗo subhanahu wa taala wattan suratul baqara to e ali imran aw annabi sallah wiɗe mbiyete ko zahrawan ɗeɗo cimoje kadi ɓuuri mun en gari e hadiseji celluɗe annabijo haali ɓuuri suratul baqara e ali imran o wiɗeɗo goni ɗum woni zahrawan e hadise atal kursi o kadi wonde kañum woni mawɗo ayeji qouran ɗum fof ko hundeji celluɗe e wattande ayeji ganduɗa suratul baqara woni amana rasul sa janggui ɗum e jamma goto ina heƴma e suratul baqara wonde jangguetake simoɗe e suudu fof seeɗani ɓaɗo ɗon e ayeji 10 ar wande ganduɗa suratul kahfi sa jangui nden hunde allah danduma e bone dajjali ɗum ɗo fof ko gueɗe celluɗe anani e ganduɗa e ɓuuri qul huwallahu ahad won kalɗen hen so ɗum ɓenni ganduɗa gueɗe kewɗe no kaali e ɓuuri cimoje ko ɓuuri hewde hen sa tawi tawno wona noon eɗen gandi noon annabi sallam haalani men kadi ɓuuri qul huwallahu qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas o wi unzila alayya ayatun lam yura misluhunna summa qara'aha o yi tellinama e ayaji yiyaka hono majje caggal mum o janggi qul huwallahu ɗum qul a'udhuji ɗiɗi ɗi ko noon kadi are hadiseje goɗɗe kadi ɗeɗon hayso ina cilli yettaki timoje gadan ɗe ɓuural ida zulzilatil ardu e qul ya ayyuha alkafiruna tabaraka alladi biyadihi lmulk ɗum ɗone kadi hadiseje gari hen tabiɗɗe anani ko wona ɗum ɗo ko ɓuuri hewde hadiseje goɗɗe nan toon ko daif goɗɗe nan toon kadi ganduɗa wiyete ko mawdu oni ko yeyete ɓuure ha joni qur'ana ko e yoga e anduɓe woɓɓe ni gandi jeehe bindi ha mbaɗi simore fof mbaɗi hen ɓuural mum tuggi bagara haɓira binnas tawa ɗeɗon gueɗe wona hundeji tabiɗe wona timoje kay annabiyo sallallah sallam haali ɓuure mum en ko wayno tabarakalladi en ko wayno suratu yasin en ko nande ɗe gueɗe kono wiide simore fof tan ko ɗum ɗo woni hen ko ɗum ɗo woni hen ɗum ɗo kadi ganduɗa yoga e woɓɓe kadi mbaɗi nden hunde ha goto e mabɓe ni meeɗi felede wi ko mbaɗirɗo dani ɓe mbi min penani e nelaɗo allah min goni koye fenandemo belma yimɓe jangge qur'ana o ɗum ɓe mbaɗiri noon anani kono kaɗono haala ɗum woni ganduɗa yimɓe hewɓe ñiŋi ɓeɗon wonno annabi sa sallam wi hay goto hoto happumo hay goto hoto happumo han kay accu tan ko haali ko selli ko yimɓe keddo hen mbasa addude hen ko selbi ko anani sen ƴeewi ganduɗa en anda ɓuure qur'ana kay cimoje ɗe eɗe luurodiri kadi e banggal janggowo o ndeɗo simore ene jogui ɓuural tigui gano an kono janggoɓe kadi daɗiri banggal ɓuural banggal imanagal mabɓe e banggal ha joni ganduɗa e jikkuji mabɓe
hanke ɓural ngal han kadi wonata ko ɓurata kay koye neɗɗo heɓude battinde waɗi soɓe kaala mbi baado sumi goɗɗo no wonno toon kala ko adda e makko hanko mucciranno qul huwa allahu ahad kono ko barke mawɗo jogui hen kadi yiya hen kono yimɓe woɓɓe so nawama toon janggi qul huwa allahu ahad o awa ha joni wayatano kanko qul huwa allahu ahad makko o ni ɗum waɗi ha goto wi min qul huwa allahu ahad min kulle ahad tan fa kulle ahad o wi qul huwa allahu ahad o wi leysa qul huwa allahu ahad min kulle ahadin tan fa o kulle ahad o wi qul huwa allahu ahad wonani kala neɗɗo kalɗo ɗum wonde nafa ɗum hono ko haalira hen noon dani aladda hankkadi ha joni ko banggal ihlas laɓɓingol e imanagal e yenanede e teskade kulol Allah e ko ɗum woni gonnam ko nafata bani adama eɗen ñaagui jomiraɗo yo Allah rokkumen faamuya eyyi so ɗum ɓenni kadi qur'ana hollama yimɓe ahal qur'ana ko wasaɗiya to yimɓe hakkidiɓe wonno qur'ana gonnam sa janggi qur'ana hirjintuma hen ko wato fakitin woto ɓurtin hunde ma fo ya waɗe haqqi ko ɗum woni ko qur'ana gonnam yamirta men jomiraɗo subhanahu wa taala wimene qur'ana he wa kadhalika jaalnakum ummatan wasatan litakunu shuhada ala nnas hay ko ni min mbaɗirin kon leñol on kakinigol hakkude ganduɗa ewa ganduɗa leƴƴi aduna fof kadi ha gonon seedeji dow yimɓe ñande darga annabijo seedanomon suratul baqara 153 ayni ngol ɗo leñol Allah waɗi ngol ko hakkinigol ko khiyarana adula nanni ko yimɓe gonnam hakkiliɓe diine men o jaɓata fakitinde jaɓata ɓurtinde kala ko jiiɗa ana fakitina ana ɓurtina ana no andi ɗum noon jeeyaka e diine he inna hada al qur'ana yahdi lillati hiya aqwam e oɗo qur'ana tindinde ko lawol ɓurgol foccade ngol anani koko ɓuuri foccade ɓuuri nunɗude ko qur'ana oɗo telliraki yen tampu yen malkise Allah wi nde e nder qur'ana tellida ko beela ma en male innama anzalahu liyas'adu bihi sa'adatan la shaqa'a ba'daha beela ma en male en malkistake fof caggal mum qur'ana ari ko yenkede peewal qur'an tinniɗigal qur'ana gonnam ko peewal wona majjere anani jomiraɗo wi taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa min jippinirama dow ma qur'ana ha tampat malkiseɗa ala ko waji tan illa tadkiratan liman yakhsha anani ko ɗum de woni ganda qur'ana e ɗeɗo oɗo qur'ana jomiraɗo subhanahu wa taala n tellini sahabaɓe annabijo gonnam ɓe mbaala julde ɓe jangga mushrikine en mbiya ha gore o qur'ana kay addaniɓe tan ko tampere caɗele heren ko ni ɓe mbaldata ha weeta jomiraɗo wi ala ma anzalna alayka alqur'ana litashqa nani jomiraɗo yeddi hefereɓe o qur'ana arani yoɓe malkiso yoɓe tampo nani qur'ana gonnam woni hen ko yo yimɓe paam yo ndew Allah hono ganduɗa jomiraɗo koni holliri men dani qur'ana ari ko yen cellu hay goto oto ñaw qur'ana ari ko yurmede ko annore ko dalilu fewde aljanna ndeke ƴettoɓe korte ne mbaɗira qur'ana ɓe ƴewtoɓe guitti ɗum kam qur'ana wona ɗum ardi bandiraɓe eɗen ñaagui Allah yo Allah rokku men faamoye ko noon kadi ina anda bawɗo qur'ana walla julɗo ina hani darade ganduɗa keeri qur'ana he ɗum woni teddina ko Allah yi o teddine ko karmina ko harmini ko dagana ko dagi qur'ana ko anani mbasa duggude keeri ɗi mbasa fakitinde mbasa ɓurtinde kadi mbasa rabbiɗinade kadi ha diwto sen ƴeewi Abu Dawud e sunane Bayhaqi shu'abil iman ha abi Musa na haalane men hadis o wi annabi sa sallam inna min ijlalillahi ikrama lisheyba almuslim wa hamil alquran ghayr alghali fihi wa aljafi anhu wa dhi sultan almuqsid wa isnaduhu hasanahu dhahabi fi mizan al-i'tidal ƴeewi gonnam hadis nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam keɓaraɗo ga abi Musa al ashari o wi ina jeeya teddinde Allah ɗum woni teddina joom dananɗe e sa yi neɗɗo joom dananɗe e l'islam teddina jomum hina jeeya teddinde Allah teddinade bawɗo qur'ana kuñiɗo qur'ana mo ganduɗa fakitinani hen kadi rabɓiɗinaki hen ha boni ɗum woni kadi ɗum ɗon kadi ne yamira ya teddina an julɗo ko batte deftere Allah nde teddinirtama ko noon kadi ha joni kadi ina jeeya teddinde Allah teddina lamɗo gardiɗo yimɓe nanɗa nunɗuɗo nani ganduɗa oɗo hadis mo ganduɗa yaltinama e nder ganduɗa shu'abil iman ko noon to Bayhaqi haali deftere ganduɗa nder hay Abu Dawud foof haali taw isnaɗo ko hasan ko noon kadi sen ƴeewi kamɓe ahlul qur'ani en ɓeeɗo hanɓe teddinede ɓe ɗum woni yimɓe hakkidiɓe ɓe no annabijo holliri hadis heeni wona fakitinɓe wona ɓurtinɓe wona rabɓiɗiniɓe kadi ha diwti ɗum ɗo woni ganduɗa ko wiya ko ndeka jannguɗo qur'ana sa faami dina qur'ana hakkinto a waran seesa a waran jaam jaam hunde ma mbaɗata ko hen seeɗa seeɗa waɗirte ɗum woni gonnam ko yiiɗa e diine l'islam he Allah wi la taghlu fi dinikum woto pakitine diine mon o woto ɓurtine kala ko ɓurti moƴƴani nani gonnam kono gonna e mbi cheyɗane ko rewe bani adama tan yiiɗa seeɗa yiiɗa julɗo heddo e lawol poccingol he hakkude ɗo ala ma fooɗima ɓurtini tan ma ruttinima mankini sa ƴeewi gonno ibnul qayyim rahimahullah
deftere makko moƴƴeran toon nawi igatatul lahfan min masaidi cheytan o yo min kaydihi ay cheytana aadana allahu iyakum min o yi seeɗani ne jeeya peeje mum bonɗe kañum ƴeewan bani adama ƴeewa to gonɗa to iwrata ma tawi ka neɗɗo ganduɗa coftuɗo no feewi fawɗma ha ɓurtina tawi ka ɓappiniɗo kadi ganduɗa ɓeeɗo raɓɓiɗinadema o yino famɗi e bani adama keddiɗo e lawol poccugol he ma o bifima ɓirti o ɓurtini walla bifima raɓɓiɗinima gonanamo addi hen misaluji kewɗe nder deftere noon kadi annabi o sallah sallam wimen ko woni gonga alqasde tablugu mbaari jaam jaam tan seeɗa seeɗa tan ma on jotto noon enen haalpulaar en mbiɗen yaarude seeɗa hatta yettoyade aleykum bilqasdi min al umuri fi l aqwali wal afali walqasdi huwa alwasat bayna altarafain annabi sallam wi e nder hadise aleykum hadiyan qasida fa innahu man yushadda dina yaglibu o yi mbaari jaam jaam tan kala cattinɗo diine hoore mum diine o foola ɗum i sattinde diine kay woni wadde hen bidaji aɗa waɗa hen luukali e ottali e ŋakali ɗum ɗon tawa jeyaga hen annabijo meeɗa wiide ɗum anani ɗeɗo gueɗe ganduɗa ko ibn masud al iqtisadu fi sunna hayru min al ijtihade fi bida ay kakinoɗa e sunna annabijo anani ɓuuri ganduɗa tinnade e bida a tampa e bida aɗa ottana ɗum aɗa luukana ɗum hay batte heɓata hen bida kay ko golle tampinoje tan me hay hunde heɓata hen sona torɗo ɓola sa waɗi no sunna annabijo o ewa ganduɗa ɗum ɗon ɓuuri ko wiya annabi sallam ko ɗum woni ko yamiri ɓen sen ƴeewi gonnam diine allah o woni tan koto hakkude ɗo e fakitinani kadi raɓɓiɗinaka kadi ha ganduɗa ko wiyete ko aɗa ɗum woni alwasɗu o ko ɗo ganduɗa woni gonga ɗon ndi woni diine o fa nasalu llah an yahdiyana ilayhi siratan mustaqima wa an yujannibana zalala fi lqawli walamal wa an yuwaffiqana lil amali bikitabihi wa ittiba'i sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله والسلام عليكم ورحمة الله